قالوا سجن ما بوالي فينا مجر يفا قول الفجر اندلي ميتي دي نودنا جمال هاوري جولي تيلي Cheikh Amadou yetti mo lamdi moy jamano bubu gal warina be mbimo bubu warali oy bubu ne celludo na be mbi bubu e celludo dum wala ilawol dina Birema Kalili Birema mo Cheikh Amadou to mbimo na moy Cheikh mi nyaagi ma sabu Allah annabijo mum cela e bubu wardo gal gillaji wala nyande fu hebato Cheikh yeyfaɓe calmini ɓe tilima Cheikh Amadou lamdiki oy talla buubu warina ɓe mbi buubu warali oy buubu e celluɗo na ɓe mbi buubu e celluɗo oy ɗum de wala e laawol diina Allah Birema Kalili Birema wimo Cheikh on wimo na oy wini ñaagima sabu Allah nabijo mum cala e buubarɗo galo jirlaji wala ñande fu heɓoto Cheikh kam jamano yalti ujunaje tati e temede tati e capantatum e tatum Amadou emɓe haafiji alimi kullu fannin emɓe ɓe kefti ɓe jooɗi e ley danki majjidi samdallahi ɓe kuccidi e Cheikh Amadou omo fof e maɓɓe ne jogii deftere mum wiya Allah wi nulaaɗo Allah wi ene kaala ko Allah wi e ko nulaaɗo Allah wi heddiɓe homo fof nangi laawol mum hoota galle mum yogo yimɓe ɓe ɓettoro demal galle buubu arɗo gal kala sigañi ma ko soyniɓe ɓe jaaha noddiɓe ɓiɓe ceeyi kolam ngari ɗo mi lamdo on ɓe dari oy ono noddanno Allah ila nanenna ɓe mbi kañum ya oy kolle kam ko Allah hokki on to misiide to ɓe mbi mo ɗiɗi gonne ma a koɗo ma a kamɗuɗo jeeɗo hamdallahi haalta ngol konngol o morñiti o warti e buubu arɗo galo Amina galo kuntu nguurori galo gorko mo ñamata gacce galo oy buubu yimo naam oy to ɓe mbi Allah akubar woni salifanana buubu yimo kañum oy buubu dimoyo konngol mum buubu yimo haam dimaɗi o haami dimaɗi buubu yaɓi baylo sakki o jaabi jotti e dow labbo ɓilli gorko mawɗo kama juruji mum darniri asaman waɗɗi ndimagu makko kanko gala tegeñi makko o jokki hen mo jogui hoɓde ndu mo fiyana mo jaru o wiya mo arɗa galo Amina galo kuntu ngurori galo gorko mo ñamata gacce galo boɗejo guite boɗejo jereje boɗejo bugeji bonno ko baylo golli hakkude salifana e lasra oyi mo cokkitere caɓutere lonnitere boddi bona lasra ƴakkolo kabaɗe kalol mbuyaji lori waɗi koole e dugu waɗi koole nano e koole ñaamo oyi mo silo gondo
modi bubu e koboro modi bubu e kontaka modi bubu sira janta sira janale ngacca jungal cakkal cakkitingal suudu arto galo kuntu ngurori galo gorko mo nyamata gacce galo fe o mo billa ndiwango am difton o bami rabde fa o tay jaman o kala no jodi nangi majlisi amdallahi o yetti tagal makko e gala segeñi mako on wimo nan o heddi yarde sirana o mi heddi o hokkal fami jaffa e kokol miside mobbo mi naari mo sira yattaki e diina Allah nden ñalande siraka masina wiyata dandi enen mbiɗen foronto condi mun wattete e simme ta waɗi hinere ma gite gonɗi ma jaltan ta waɗi hunduko ma gite gonɗi ma jaltan giileɗa e dow ndimangu tawi hunde fof a hultata o hebbini jungo makko sira o tippi e hunduko makko o hanti ɗum fa ampere nde soofi oy seeko amadou on wimonam oy seeka min natuno e dina mana oy kañum wiya oy seeka mi yalti hen hoore e hoore ko Allah wawnuma gaɗa ma latara hamdallahi ma lakara hamdallahi ma latara nene ma lakara nene walla hamdallahi mi yalti hen hoore e hoore o dutti ampere sirande o ƴappiɗi e kokol miside hamdallahi oy seekam on wimonam koye mballude kokol ma sira jam renti fa lakara o yerli tasal ndimango kala segeñi ma gona jokki makko no fena mo jaru e dow dimaɗi an dari e keeɓeji aɗa jamma ko hawi fof pucci ɗi jalti gendini hoɓere asaman nangi seeko amadou metta sanne saabu tikkere makko e tikkere Allah e annabijo mum oy taballe o tappa oy ujunaji sappo ndimango e coota buubu arɗogal jaɓɓeno laawol nene to ɓe keftima toon buubu hakkude o ne jaɓɓiki ɓe kaɓa e buubu o jawri Allah jaɓi to ɓe tawi buubu yettima jaɓɓiki ɓe cela e buubu arɗogal o dokkaɗo o donkanaɗo kucci ɗi mbaɗɗa ɗi kaybi buubu arɗogal o nde ɗi garta nde ɓe tawi buubu arɗogal o sori le jaɓɓiki noppi puccu buubu ɓettima jaɓɓiki seeɗa gala segeñi ma bo yekki caggal mum so ene hoɓere nangi asaman Allah oy buubu arɗogal amina gala kuntu ngurori gala gorko mo ñamata gacce galo anda pucci mabbo ɗi ana jokkitimmade buubu wimo gala segeñi ma bo on wimo nan oy to pucci mabbo ɗi jokkitime kam hokkete mabbo e deftere buubu arɗo gala segeñi ma bo soyni ɗi ɓaɗi momo oy buubu yimo nam oy pucci mabbo ɗi ɓaɗi kemade oy kuti e wela takkade on wiyete Fatouma arɗo to mi pucci ɗi jottima kam hokkete mabbo e deftere o jaabimo ngol konngol kadi yiɓɓe koyɗe ɗi pucci ɗi ɓamerde fa jotti jaɓɓiki ɗum yimɓe diina Allah yogo e pucci ɗi heɓa e ley yimɓe diina ɓe ɓe mbi Seeko Amadou yinote tawi buubu arɗo galo ɓettima jaɓɓiki celem yirlayɓe keɓa e ley pucci diina ɗi ɓe mbi Seeko Amadou wallata no gonɗen joni ɗo jaɓɓiki wallata buubu arɗo galo eten jiirimo guite kaɓene makko mbi nande e jabde wayde salade yimɓe diina kana yeɗodirde feyi ɓe kaybi e buubu arɗo galo ɓe ɓamerde fa ɓe pandi buubu gala segeñi ma bo yetti caggal mum oy buubu yimo nam oy pucci mabbo ɗi jottiki en ko hel gawƴal hokka on heeli gawƴal hokkimo o settingal fangal landiti e ngaccal omo jogui talkuru makko ñaagude Allah haɓi ɗum gawƴal ngal o dimbi ngal laati gawal leelaji tekki e ley gawƴal ngal omo jogui pilgol makko ñaagude Allah daruɗe tati woni e pilgol ngol o filtingol jiiɗo daruɗe jiiɗo ɗum guite omo wawa kanko buubu arɗo galo amina galo kuntu ngurori galo gorko mo ñamata gacce galo o yirli tasal e ndimango o sooti e pucci diina ɗi ɗiɗije ceeki morle caaki dofe yenniti cuuso tinniti jappeje caami taltal ɗi cumbi holni ɓe ley pucci ɗi coƴƴori caggal o sammini ujunaje tati kadi ɗin pucci gooti hamdallahi kirkeji ɓoli o tappi ɗi fati jawdi dabal miside hamdallahi o waɗi fof ɗi dimangu makko dabal miside hamdallahi o Seeko Amadou on wimo nam o seeka mi yaaƴete ni towla a wawata kam a gari ati keddoɗa wadde ni no to heddi ke wadde ni heddota ko puccu diina o yiri tasal dimangu makko o mori
galaje jeɗɗi ɗe morñanimo kanko Boubou Arɗo Gallo ibamerde faɗi faandi Boubou Arɗo Gallo Boubou naati e dimaɗi jolla nangi asamane Allah ɗiɗi je ceeki morle caaki dofe yenniti juuso tinniti jappeje caami talkalɗe cumbi o sammin ujunaje tati silama kede ɗin pucci koodi hamdallahi kirkeji ɓoli o tappi kedde majji fan jawdi hamdallahi o waɗi o foɗi ndimagu makko damal miside hamdallahi o seeko amadou o wimo nam o ya garibu miɗa yaagini seekam falat a wawata kam fati keddoɗa wadde ni no a heddi ke wadde ɗo heddorta ko puccu dina ni mbimami seekam jam rentin en fa lakara ma lasara nene ma lakara nene wala hamdallahi o yilli taggal ndimagu o morñi ujunaje nayyi ɗe morñanimo kanko Boubou Arɗo Gallo ibami aɗa faɗi faandimo Boubou sooti e dimaɗi sammin ujunaje tati silam nanguiri goto dane saye mum 990 yimɓe jeenayo adodiro e dabal miside hamdallahi seeko amadi wiɓe ceeyi kola mono woori ɓe mbi wala no woori ha seekal wawi yaali warali fof Boubou waɗi koye kutie kanibol ko ɓetti kutie kanibol ko warata kutie kanibol ko min seeko amadou gondumi to fini beeta e janggo to Boubou yaali lakara yeɗi ɗuɗɗo lakara daari e koyɗe mum wawa salade feyi saabu mi tewri Allah ɗo gonmi joɗɗo Allah jaɓiɗo Boubou nangi ana faami mo nangi o morñodi hen warti e Gallo Séguéña mako e Gallo Séguéña mako on wimo nam oye ni mbinoma mbimami to pucci mabbo ɗi gaari fuu mokkete mabbo e deftere mum ɗum ne to gorko songi worɓe laabi tati fof hani tataɓol ngol daña ko wartidi nangu oɗo gaɗa ɗum coggu sira ɓe kalbi nene jojo noon langue ɓe gaari ɓe jotti nene Boubou soyni cuuɗi nene difte ndimango diwi yuddare tocconde ɓocconde o fof ndimango o jeegom jelgoji woy Allah akubar ko Allah tagui ko min Boubou Arɗo Gallo mi yi kana lakara to fini beeta e janggo mi yiɗi ƴeewoyde ko woni lakara Gallo Séguéña ma ɓoyimo Boubou o wimo nam o wimo wawan narde ngol konngol oye Gallo Séguéña ma o wimo nam oye mi gartam jamma hankinde tawi on wakkati miɗo hoyɗa miɗa haalda e rewɓe ɓuurel ayni ɓe jimi ɓe mi yaali ɗum ga aduna gam miɗiɗi ƴeewoyde koɓe goni lakara to Gallo Séguéña ma bo daari e keebeje ana wiyamo Arɗo Gallo Amina Gallo kuntu nguurori Gallo gorko mo ñamata gacce Gallo boɗejo guite boɗejo jereje boɗejo bugueji bonno ko baylo golle hakkude salifana e lasara ɓe naati e ley galle o pucci ɗi jippa jogue ɗe cuppa pucci ɗi kamta ɗi kaɓɓa huɗo ko ñikka ɗi dokka yeyi fa tiraɗe ɗe kirtama Boubou Arɗo Gallo naati suudu mum ana jogui koye kumbereje ene mbiyata ngeloje o yaltini ɗe yaagule makko Allah na hen ɗum o timnirta o tippiɗe dow ɗe garti e leydi Gallo Séguéña ma bo ne fiya jarum oye kalne kam ko wiyata subaka ɗe mbimo to weedi subaka janggo Boubou Arɗo Gallo amma o oye mi nani kam mi wiyal mi jaɓi saabu ɗum taƴori won kam wala junggo ɓinguel Adama tippiɗe dow ɓe garti e leydi koye kalne kam ko wetta subaka koye ngeloje ɗe mbimo Boubou Arɗo Gallo to wetti subaka janggo amma yo oye mi nani kam yo almi jaɓide mi taƴori won kam wala junggo ɓinguel Adama o nangi e koye ngeloje ɗe o fani e majji o tutti o fani e majji o tutti o ƴakki goro o fani e majji o tutti o tippiɗe dow ɓe garti e leydi oye kalne kam ko wetta subaka janggo ɓe mbi Boubou Arɗo Gallo an nde garata nde aɗa wondi e Gallo Séguéña ma bo a fortinali ndimango mbiɗa ko Allah tagui fo a yii kana lakara to fini beeta e janggo waɗiɗi ƴeewoyde ko woni lakara na oye gonga ya oye konngol kalɗa ngol ana heddi Allah jaɓi ɗum on saaha ɓe mbi Boubou dimo e konngol mum oye ɗum kana wawi latade wallah jemmo ngo saaki
e suudu mum on wakkati Cheikhu Amadou an dari le miside hamdallahi nde ana juula rakaji ɗe ana salmina ana ñaago Allah sabu Allah wonani yo ngeta Allah remata Allah wi ma kana lillahi kana lahum kala gonanɗo mo wonanan ɗum kanko rabbu samawati wal ardi ma fil ardi omo jogui jinnaɗo ko nduye aali o noddi no dari yeeso makko koye paaboɗa kam janggono e galo segeña maako on wi nadde e jabde e wayde salade miɗo suusi galo segeña maako koye mi tewri Allah Allah jaɓi koye sabu so buuɓo ana heddi nande jaru foof ana heddi huyde foof wawatake nde galo segeña maako jokki e makko ana jogui dande hoddu ndu ana hoɗa foof jemtina hayre nde e dow hoore mum doga soro ladde to fowtinande gaci ɗi tan wawete yewi fa polal fajir ɗindi miside nde noddina e dow hamdallahi ɓe juuli ɓe tili Cheikhu Amadou wi alsilami Allah ha jamana e mo yo taballe o tappa taballe o tappa ujunaje tati e temede tati e capantati e tato Amadou en ɓe kawri koye ujunaje sappo ndimango naton nene wayde heddi neɗɗo goto fati wadda kay mi tewri Allah Allah jaɓi buubarɗo galo maayo o hande ne mbiɗa go o fuɗɗi ɗaɓol ngol ndimangu jaabo ko Allah kubar aduna no fuɗɗo ñalande naati aduna yimɓe natanto ñalande yalti ñamande naata yimɓe jalta ngol konngol naati e nowru galo segeña maako o sorti o yew daro e dow buubarɗo galo findini ɗum oye guugu buubu nam oye ta immaki pucci mobbo ɗi nangirte jungo oye haam dimaɗi o haami dimaɗi buubu yaɓi baylo sakki o jaabi jotti e dow labbo ɓanni filkol ñaagude Allah ngol haɓɓi e hoore mum dara tatɗe puppiti sellaji o milli ndimango diwi yuddare tocconde ɓocconde o fooɗi ɗum ɗo damal galle ɗo o wela takkade on yimonama e fatumarɗo yimmam jam rentinen fa laakara o yaltidi e ndimango cilluki ana funnangue nene ɗo ɗoɗo woy darde ndimango o tello waɗa cokko to waɗi cokki ɗi ndeno yimmo waɗa haare waɗi o dardi ndimango ley cillukiki ɗi keddi fay ñalluma ñalluɗo hande o funnangue nene galo sogini ma bone jogui dargo jokki e makko wara darni ndimangu mum an dari e makko ana wiyamo siro kondo moodi buubu e kogoro moodi buubu e kontaka moodi buubu boɗejo guiti boɗejo jereje boɗejo bugeji konno ko baylo golle hakkude salifana e laata moodi baji ɗi ngari oy hoto jiɗɗa ɓe fuɗɗira oye fuɗɗira ɓaleri o naati kettuɗimo e junngo ñaamoɗi ɗirije ceeki morle caaki dofe yenniti cuuso tiniti jappeje ɗe caami taltati ɗi cumbi o tappi ɗi faɗi jawti hakke beetaye o sammini ujunaje tati suka jokolle ɗin kedde mum kooti hamdallahi pirkeji poli kedde majji rendi ɗi laati hoodare wootere hoɓere nangi asaman Allah ɗi jeeyi ɗi pooɗoy bambaɗo Amadou Cheikhu Amadou ana hen ana wiye jekkuna haalde makko wimo belal buubu Saydou buubu Amadou buubu Boubacar Hammadi buubu hoore bugeji dande e bourwaɗe sufrula e dande hamdou safrula e dande hamdou kara hamani e dande hamdou kanduɗe e dursoɓe nebbe e ƴogoɓe janale e juurotoɓe hono laati tawende ndaweten hande nde a famali konngol ko bamma haala mana koye jeekuna on wimo nam koye mi nani konngol ko babba maalani kam omi taƴori ngol immata ko ɗum woodi ɓamde beetayo hakkude mo salifana Allah o to buubu yaali lakara yanɗuɗo lakara dari e koyɗe mum yotta hamdallahi buubu ma yaali oyo pucci ɗi moƴñi ɗi garti e buubu arɗo galam
buubu naati e dimadi ɗiɗi je ceeki morle caaki doke yenniti cuuso tiniti jappeje ɗe caami taltalɗi ɗi cumbi o sammin ujunaji tati suka jokolle ɗin kooti hamdallah kirkeji ɓoli kende majji colla fati hakkude makko e muɗum ɗi jeyɗi pooɗoy jeekuna wimo de amadou seeku amadou tan belal buubu e saydou buubu amadou buubu kay hammadi buubu anda so tawi no buubu mayata enen en kottata ɗum sellata hay to buubu ana maya hannde enen en kawrata hen sabu to buubu naati pucci ɗi tan ɗi dogoji min ɗum hawniki kam tanne amadou mo seeku amadou yimi wallahi kuti e kanibol ko ɓetti kuti e kanibol ko warata kuti e kanibol komin gondi ñalowma ñalluɗo hannde ko mi taƴiri konngol babbal ngol firatako ngol fenatako mi taƴiri ngol mbofata ɗum o haalata kana ko allah wi o haalata kana ko allah waɗi o gollata kana ko allah waɗi mi hoota hamdallahi buubu hoota laaka oyo kucci ɗi moƴana buubu waɗa ɗo kucci ɗi moƴni o heddi en ko ujunaje nayyi buubu arɗo gallo amina gallo kunti nguurori gallo gorko mo ñamata gacce gallo omo jutto kono yuɓode hakkude pucci ɗi daroɗe ɗe hade so neɗɗo jalbita guite yimɓe omo ɓilla gaawe ɗe ene ceka leelaji o ɓilli ndimangu o defti ɗum o naati e pucci ɗiɗi je ceeki morle caaki dofe yenniti juuso tinniti jabbeje ɗe caami taltalɗi ɗi cumbi holliɓe ɓe coƴƴori caggal o naati e pucci ɗi o tappi ɗi ujunaji tati suka jokolle ɓe cammina hedde ɗin pucci kirkeji ɓoli e dow hamdallahi o nangiri goto dande sa e mum temedde jeenayyi e capanɗe jeenayom e yimɓe jeenayom ɗin colla fati hakkude makko e muɗum ɗi jeyɗi pooɗoy jeekuna wi amadou mo seeko amadou on wimo nam o hay to buuɓoɗo maya enen en kawrata hen kanano nde yewtigol ɗo ka fof hamdallahi tawata kam goto o mimi hooti mo hotta o min kam mi hooti hamdallahi oye gallo o wimo nam oye ceeñam hokkima mobbo e deftere mum hande ɗum hokkete mobbo e deftere mum gallo so gañima aboyimo pullo wallahi yoni siro koldo moodi buubu e koboro moodi buubu e kontaka moodi buubu sira janta sira janale ngaccal jungal cakkal cakkinga soɗo gallo buntu nguurori gallo gorko mo ñamata gacce gallo wallahi ni woni golle timo ɗajonno mi ɗiɗi kalden seeɗa buubu oye buubu yimo nam oye ko piɗɗen ko wadde ɗa hande addimo ammi bambajo ma to lasara allah ɓuuɓi fuu min wowi daɗɗandema disaji ma ɗe joɗɗa mi jooɗo banggue ma mi jogene dande woddu ndu mi fiyana jaru fenana gonga buubu wimo gonga oye ka amde keñan warde hande mi naarima kelmeji tati mi wowama naardetti jonno mi ɗiɗi lamdadema seeɗa saabu keñande nattane e nene nde a fortini ndimango mbiɗa ko allah tagui fof a yii kana laakara to fini beeta e hande aɗa yiɗi yaade ƴeewoyde ko woni laakara fenana gonga buubu wimo gonga oye nde jottiɗen nde yeyi fa jamma allah o jengi en kirtiki en tilike eɗen joɗini janggo meɗen a haaldi e koye kumereje ɗe mbiɗa to fini beeta e janggo aɗa yiɗi ƴeewode ko woni laakara fenana gonga buubu yimo gonga oyne ndaweten beeta e hannde a haami ndimangu a waɗɗike a fortinimo ɗo damal galle ɗo a noddi wela takkade mbiɗa fatumaɗo yummam jam rentiɗen fa laakara fenena gonga buubu yimo gonga mi woma narde ɗi tati fof buubu arɗo gallo jonno miɗo ñaaguima saabu allah ne bijo mum baldal ana tiiɗi sanne mi bambaɗo maado miɗa yiɗi no daɗɗanoyɗema disaje ma laakara fade ma warde accata kam e yewede aduna kay o ɓami hoddu ndu o tippi ɗum ñaagude allah gonnoɗo e jungo makko kanko gallo sege ñimabo o ɓami o tippi e ley maayo o tippi hoddu ndu e ley maayo o ɓeli ndimango diwde makko yuddade toccode ɓoccode o naati e pucci diinaji capantatom e tatom o waddi ɗum e leydi goto yecci waddimo e leydi kanko gallo sege ñimako wooti laakara hoddal e kudde ñama kala e ñagontoɓe haɓo daɗɗanoydemo disaji makko laakara kanko buubu arɗo gallo amina gallo kuntu nguurori gallo gorko mo ñamata gacce gallo siro kondo moodi buubu e koboro moodi buubu kontaka moodi buubu o itti ñaagude allah ɗe kala o haɓɓi ɗum ana fami e kirke pucci o naati e pucci ɗi o sammini temme taton e capantaton e taton o waddi ɗum e leydi goto yecci waɗɗi mo e leydi pucci ɗi kedde mum adodiro e hamdallahi ɓe gaari ɗi kooɗi damal miside hamdallahi se ko amadou wiɓe caɗele moon jeeyi gola hono laati ɓe mbimo buubu maayi oye hono buubu maayri ɓe kala ɓe deƴƴini seko amadou wiɓe jeeyi golam hono laati ɓe mbi buubu maayi oye hono buubu maayri ɓe kala ɓe deƴƴini o wartiri
haala ka e mabɓe kadi o wi ono laati ɓe mbimo buubu maayi o wi no buubu maayi ɓe kala ɓe meƴƴini goto ana wara caggal ana jogui karawasu mum ana fiya puccu puccu ono ɓama laatiki ana fiito ɗum nde puccu o dawata nde yo mbaragu nde wartata nde hono no mbongu ni hollo were waaƴo koye seeka ɓon wimo nam oye accu faami wara accu faami yetto mi haalen no buubu mayri sabu nde buubu mayate nde taw min fuu miɗo doka min yecci caggal nde felli buubu nde buubu maayi yallahu akbar aduna o mari neɗɗo alijannaji ɓe mbimo seekam ko ma kono hawni nde min nangoyta buubu arande nde mbiɗami o kefeero mi nangoye buubu min gaddi buubu murti mbiɗa min mbaroya buubu min mbaroye buubu min garti a wi min buubu neɗɗo alijannaji o hawni kemin sanne Seeku Amadou o kulle tati ana e buubu to ɗe tawama ɓinguel adama natta yiite abata oye buubu fenata oye penowo natta alijanna oye buubu hulata oye dofe natta alijanna saabu dofe anda Allah fe oye buubu zenata oye zenowo natta alijanna fe oye buubu haɗata oye kaɗowo natta alijanna fe o buubu firtata aadi Allah fe oye firtowo aadi Allah natta alijanna fe min jaha fuu min jahan mo mbiɗa min mbara fuu min mbaran nde mbiɗa min immo min immoto nde mbiɗa min jooɗo min jotto ande a tatanike buubu aljannaji joni o hawɗike min sanne oy so tawi oɗon cikkiti ko kalmi ko jiye tewtu e buubu ele yimɓe diina mayiɓe ɓe to jiiti buubu arɗo kala tan andon o kefeero o naato o jannama to donkimo yitude ele yimɓe diina ɓe andono neɗɗo aljannaji ɓe jeeɓe tewto e buubu arɗo kala ele pucci diina ɗi ɓe donki yitude buubu arɗo ɓe natti e Seeku Amadou yiɓe hono woodi ceeyi kolam ɓe mbi min donki yitude buubu e ley pucci diina ɗi oy ko mbimi on ko ɗum woodi buubu e neɗɗo aljannaji ando ñande beeta e buubu fini yi aduna beeta e lamru mum teme tati wali hawri hen ɓe ñaganike mo Allah ko ɓe ñaganimo Allah ko Allah jaɓi ɗum buubu sumata te ɗum meeɗi ɓettade hakkude Seeku Amadou e buubu arɗo gallo Amadou Belal buubu Saydou buubu Amadou buubu Boubakary Hammadi buubu hoore bugeji daade e bourwaɗe Soufla e dande Hamdou Sawrla e dande Hamdou Kara Hamani e dande Hamdou gorko duɗe e dursoɓe nebbe e ƴogoɓe janale e juurotoɓe Hamad Dadi Boya maɗa kana lillahi kana Allah kala gonan omo o wonanan ɗum wallahi wonko ɓettinde hande waɗi toon saabi ɓinguel adama hunde kala ko fewnata ko aɗa naftodiri e yimɓe kana njuulu ka kañum tan hoore mum gollanta fay goto a gollanta ɗum